sura kote hanala malal baati de lori hawo inde sambele ngari ili jaaji galo haru gam saru mbina o sengari sey don e kanen dow suru makko bol dow suru makko jeew makko gido makko paso makko ko sise amadou abdoulaye babou woni bo amadi bandi bugar mbuyaade hamad demba sabba inna jumani sadu haalide nemi sadu sa waɗi bando waɗa ko e teddungal salbiyago mamadou mar abdoul maliki dawde sidi racine habib ali mari man tafsir boy la ceerno sumu tar racine hadi mamadou fadel ibrahim moussa yusuf sami yusuf sinnaɓe jomto habib adam mamou bawoni bo hamadi banni boubacar mbiyate hamad dembe saballa nayi woramata weedi habib adam ma samba saydou boubou abdourahmane hamad sen dubra bolla man maka sangana wonde ngan ben bitna jonde saydou makka mo seydi amadou barka modi tuumen samba jiddi jabe ko nyaade dum labdul mutar ama seydi ali bokar saydou adu abo amadou mo ibrahim ko dabo tawdo ko dum faccata asa yab bismillah may bal morso bete la ya ko départ doye galle lega binega ama jobala samba bukan kon e seren daw e jado ko gay karwan dalo e farbu yero sambu doy saru bibina on adim ro kes boisson ko tuddu marma
ليس الفتى من يقول كان أبي إلا الفتى من يقول ها أنا ذا عارف بي كل هذا من درا دي بابام يوي هو مكان أما توا جالله الله يبو كورد أنا دي هذا بي أما tine doge tikku ne waddo kolo jalal mi semol sama ko jaror di man nan ni bi jarnan e gelo sandik jambiran do jambiran wali jibin tan wali ha sam wali ha salum dan hamar singa yide jaadi sama demba singa yide jaadi sama yero singa yide jaadi sama paati singa yide jaadi sama yow rom wala de jaru gila ma nokko en riki pifi defte kamil enen jangir enen janga qur'an en jode gure he dum boyi ko toranta mo hal Allah la kala ko be Ibrahim Abdullah Swad Amadou Abdullah Swad Nyaaj Abdullah Swad Kontaji Adam Souleymane Moussa Diana Fana Oro dina no Mamadou Abdullah Swad Oro dina on de dum korna nay e taari ini bangi nano sai ko matti jaani en wonde mamira ko ngere hen ko wonde jaani ko de birani kadi ko sai ko bawo ni nam ko hande en jaabale gorko ay jaat Allah burko gorko fu mo tan ko sammi dum no kam dum wonde ka rasul sai war mo yetti be ni tan acca mo fuuta tawalo no mo ga de den fi Salut Adi ngati hayor dendaga people konto les tune ba ada dendaga people konto Afrique dendaga people konto Sénégal wana Jola wana Njaaj wana Séré wana Mandi wana Chapa wana Jol wana Haalpulaar kala gonɗo e nder Sénégal en beltini ha arte département région de Matam ha arte gonɗo e département Ranil eɗen teddiniraɓe kamɓe kala nanɗo hen inde mum yamo nanani hen inde mum banda ko laana so heewi tan diɗa yo fam ene yiiɗa haalede ene yiiɗa teddinirede kono noon tawa heƴƴata gorko pullo biyeteɗo Diallo Amadou Yero Bala Samba Aali tan to jambiram sandiki jambiram lo jambiram lo gel jambiram tan sandiki jambiram lo jambiram wali jambiram tanum gaddi wali bubu gaddi wali paate molo tanum Yero sampodel Mahmoud sampodel Allah sampodel jambere sampodel Ama sampodel ketti samba wali hawa e bindal samba wali hawa ajaram nida ko hamba sampodel Yero sampodel Allah sampodel jambere sampodel Fatima sampodel Yero sampodel Imam sampodel Yero sampodel Jibiri Bokar Yero Mamoud Bokar Sidi Bokar Mamoud Bokar Adam Bokar e Binde Bokar be goni mbal mabbe ñoro be goni ko tel be goni misira be goni de sabbi de teji be goni sabbi de basi be goni de temanko Ali Jibini Dula Ale Samba Ale Asma Ali Samba ya no limo Hamadi Singa yide Demba Singa yide Yero Singa yide Pati Singa yide Tan Makam Samba Singa Samba Makam Jibini Hamadi Makam Aisa Makam Aisa Makam Hamadi Makam Jibini Doro Hamadi Makam Doro Hamadi Makam Hamadi Singa yide Jaje Sama Jibini Raki Doro Seyna Doro Tourna ko gari Tourn jat Hamadi Makam e Souleymane Makam Samba yaɓe gari on tinaɓe hunde Souleymane hola Souleymane Asad Souleymane sisiɓe gari on jibini Mamoudou Asata e Samba Asata Mamoudou jibini Sam Mamoudou Dem Mamoudou Habib Mamoudou Dewel Mamoudou Samba
Sis Hulay Souleymane Djibril Bala Hulay jalluɓe ngari joɓe siyaɓe hola Souleymane Djibril jugo hola wiya gorbali wiya bajjel faala wiya yedditaki bam Ousmane fini walla gata fini jugo walla faati fini jugo ɓuɗir amadou ko no bannaɓe raneru ngari raneru amadou ali amadou sawa ko dabbude ndu garamati ko moy Moussa Souleymane Makam Samba Sina Samba lanjori kumpade calle lummol Samba Abdoul ari ko Abdoul Hamadi Bolo Hamadi Bolo Souadou Hamadi Bolo Rasi Hamadi Bolo nan sa gaw e naati il faut ka ko mbal dadi demba dadi yarbe buubi jibini ali jibini nduro ali Samba ali aljuma ali mutanu felluno seydane yobi cikal dula bonni gallam so banda on nanama tottertu an bal sinamina awi sandigi jambiram loro jambiram wali jambiram yero gel jambiram wali jibin dañ wali ha way Samba wali ha awi gorko alage ali maliga Samba maliga demba maliga pate maliga pateri maliga jokkoy sirinje ali heli kalati lami sare ali Samba heli kalati lami sare Samba jalal ari tandal joni ginti gin Samba ginti gin demba ginti gin bambe ginti gin joni lami mo gen Samba jeni kontor cigi don cakaron nyalla kam a bala bendani firta ko gala yete ron o delam jorgol mai mama ko lami no Fouta ha Jolof ñawata ko deftere Qur'an bo mamum imminno biyeteɗo bra ɗum jomɓorde jam to wiyete denduɗi maadi yanko woni Souleymane Makam Samba Sina Samba to yaaba Alassane Samba Roy Boum Makam président communicateur traditionnel commune ombraneru Amadou Hoggo tan dummel dali fari maysa ngono fari dole fari gali tanu yero jeenaɓe tanu yero Makam feeɗo sak fedde mu tanu ta juɗɗum yes ñande mamma ko en mbatta ko tin fof ko mamiraɓe men gonɗanno e maɓɓe gila nden ha ɗo minen maɓɓe gonɗa alay sago noon sa huccite gorko pullo jaɓɗo heccede salliɗiñede ko bonna oro bonna jongo bonna ñaaɗo bonna rendo andi ko heewi ene wasa bonnude oro tane bonna rendo ko takkodire baɗum sirifa baɗum sernaɗo ta winde looto windene looto haaɓe Allah noto cifturen ko wayno ceerno men ceerno Bocar Alpha radi allahu alɗude hoore foof cifturen kala moƴƴo to woni e nder Sénégal ko wayno ceerno Madane ceerno Makki Moutaga wani sirtu Louga e seere ɓe ñoorata seere o Sénégal ko wayno galle ceerno Ahamadou Alfata ko yinnaaji ba ko wayno sirifaɓe canko ha e sirifaɓe sa wini haydara en koti to tawiraɓe Cheikh Hamadine Gassé walla Dar Salam walla Ndiayne walla Wiligal Salou nam saɗa jamma ɓimaji saɗa yetto ɓimani saɗa haala ɓimani yini yimde ko bowɗo yimede tawɗo yimede cattuɗo yimede taw ko bawɗo yimma taw kadi mbiɗa andi an ka baw Allah jarama jarama he ko tin sal a haali ɗo ceerno Basiru Mountaga da Seydou Sokhna ɓe Basira Demba Samba no tar Seydi Boubou Diang a haali ɗo ceerno Madane Mountaga Amadou Mountaga Seydou Sokhna Adama Aïssa Kandam Demba Samba ni bira bira ɗo Fouta ɓeɗo ñande men oɗo halwar no wiyete Darel Barka no wiyete Mourou Waly no wiyete Sinthiane no wiyete Jamal Waly no wiyete Mboy no wiyete Ngar no wiyete Sarpoli olo Ceelaw Jaara Kañel jumdonde machine toro ɗe taari halwar ñande dimaji ɗi mbaɗɗa holmat ɗoɓe dimaji bide ɗimanke ɗo Alpha Amadou Ceerno Djibi Amadou Tafsir Elimane Amadou Boubou Alpha Mahamadou
Thierno Bayla Alpha Abbas Alpha Mar Thierno Malle Alpha Mam Thierno Abbas Alhaji Saydou Thierno Rasan Ba Thierno Amadou Algeria Abdoulaye Hausa Thierno Khalid Liman Dem Thierno Souleymane Babar Diwan Tafsirou Malik Birladio Ismaïla Daw Thierno Djibi Thierno Moussa Thierno Boubari Liman Ahmad Thierno Haybut Mamadou Hamman Kouro Lamdo Hamme Samba Deccu Kotel Sabahabo Bougoura Al Dungu Mamoudou Al Dungu Elimali Diaw Alpha Ali Sir Thierno Souleymane Amadou Racine Abdalou Yerabi Koli Modi Sy Yerjinda Tabar Amad Dayi Bougar Takodar Samba Takodar Demba Takodar Idrissa Takodar Ali Mamou Abdoulaye Ndongo Mamadou Amadou Thierno Mamadou Souleymane Abdoul Sakke Khalid Youssouf Amadi Ali Modi Ali Samba Hatta Boubacar Ali Alpha Mamadou Boubou Alpha Abdourahmane Tafsir Bayla Ahmad Tafsir Bodowol Tafsir Salif Abdoul Kadejata Thierno Adama Samba Kadejata Boubacar Amadou Baro Sadio Ali Alpha Ousmane Boubou Thierno Souleymane Sy Liman Boubacar Mbaye Salif Aliman Liman Hamadi Maroun Alpha Souleymane Amadou Hamme Amadou Samba Nob Alwali Oumar Modi Abdoulaye Modi Mamadou Hamme Modi Mamadou Seydi Yanki Alpha Youssouf Alpha Diadj Alpha Mamadou Gakou Alpha Abdou Samba Leydi Alpha Amadou Yaro Thierno Mahamadou Lamine Thierno Tafsir Mamadou Oumar Mamadou Hammad Moukhtar Abdourahmane Bassamo ndewno arde ɓeɗo capanɗe jeena duwite e hoore fon mbaɗɗo duuɓi tati o wulli jinne goto deysan oy sama rusini jinne bito gembi on mbeɗa ñaagi on nokku kam sagataɓe jinneji janani ɓeɗo ɓiɗɗo fuutankoɓe ko ñorlaɓe juri pammi mbeɗa fende jaaji toon paami gembi yimo tawɗa ko sukaɓe men ɓeɗo ɓe cuwaɓam tubaji taw joni mbeɗa ñaaguima gacca ɗo e kawle wedde tawa mami tubaji dokkumaɓe ɓe rokkuɓe capannayyi ko sagata jinne wonɗo ɗum biyeten Famadou Debba Haroun Soufaroun Kamfousin Kaba Yousin Dara Mousin Zahazirou Hawsa Birou Mouharadirou Ibiriyatou Halmis Yalamouna Abou Dousin Sayda Biroun Damara Yaroun Had Hayani Sarsahidou Hadidata Sarata Amadou Sanharousin Salih Marsil Hayloumou Sankanan Sanka Bisou Dawmarin Dayin Kafoyun Jaadadin Hawma Susin Kartuasin Esamarin Hawsa Bisou Etayboubou Ouzazin Mouzazin Jaba Fisma Abdou Moukhtar Tijani